weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takusano yoni to ala bugu to Tambacounda to Daka Gounass Dialigel Ɓundu Kidira Boggue Tulde Dubango Hayre Mbar Kasga to wuuro Ali Guelel to Darel Barka ko on takusan juula ha e nder galle ceerno Hamdou Rabbi to Madina Ndiayba e ko taari ɗum kabaruji men e ɗemgal Pulaar e gardidi kabaruji men ma en jaa ha to leydi Mauritanie kalen e jillu Alhaj Baba Mal tijjaɗo e nder ngoɗo wuuro witego Tulde Dubango to leydi Sénégal ma en jaa ma en kaala ɗeɗo sarɗe ɓeɗo sandaji tati ɗiɗo sandaji tati ɓe dol jaabi hattiti ngal Cheikh Anta Diop nangaɓe en jeeya huuɗo ɗaynoko to leydi Mali ma en kaale oɗo tana musɗo baɗɗo e nder diwan biteɗo Kabala to leydi Libi ma en kaale oɗo manda dare baɗaɗo fodde temedde ɗiɗo neɗɗo tawa ko dartornoɓe yeyde ɗanniyankoɓe Suuɗaru to leydi Burkina Faso ma en kaale jillu Jean-Yves Le Drian jagorgal leydi France kalfinaɗo jokkodiral leydi France e caggal leydi waɗno e nder Burkina Faso to leydi Nigéria ma en kaale ballal pattam limiyagal ngal leydi Chine walliti fedde witede CEDEAO to Afrique du Sud ma en kaale caɗele Jacob Zuma mennoɗo wonde hoorejo leydi Afrique du Sud jogui e oɗo saaha kabaruji men jolal jaaɓe riso waktu rokki ma en jaa ha to leydi Grèce to leydi Russie to leydi Chine to USA ha to leydi Syrie bisimilla moon kettuki oto goɗɗe joni joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bir sappo e jeeɗiɗi lewru Mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sowto he musidɗo moon Ghali Abouba ko adi kabaruji men eɗen jogui ɓatake langal hummorade e musidɗo men biyeteɗo Balassi tawateɗo e oɗo saaha to leydi Italie omo yamirore golgol makko eɓe mbaɗi langal faade dendagal bandiraɓe dendagal ɗanniyankoɓe to mbawi wonde foof e nder Afrique de l'Ouest Afrique centrale ha e nder Europe kala bawɗo yiide ɓinguel mabɓe taw ko biyeteɗo Abdourahmani Ba nene muɗum ene wiye Abdourahmani Ba nene makko ene wiye Capatel Sy baba makko ene wiye Ila Ba omo jeeya to diwan to wuuro witego Alabougou noon ko diwan Tambacounda 35 kilométre hakkude mum e Tambacounda ene majjiriɓe noon guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo woni guila 2010 ko guila nden ɓe mbayri nande alhaali makko kanko yummiraɗo e Balassi e dendagal musidɓe foof ene mbaɗi erango faade dendagal bandiraɓe kala jiiɗo hen oɗo musidɗo biyeteɗo Abdourahmane Ba nde wawata jokkodirde kay e ɓeɗo tawi ko wonɓe leydi Sénégal mbaɗa 00 221 77 57 04 838 kawrata koye biyeteɗo Oumar Sy aɗa wawi wadde kadi 00 221 77 56 35 211 kawrata koye biyeteɗo Abdoul Sy aɗa wawi kadi noddude mbaɗa 00 39 351 19 48 094 kawrata koye biyeteɗo Balassi kanko noon biyeteɗo Abdourahmane Ba majjuɗo o jibina ko guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom ko nene makko waɗi langal ngal taw kadi ene wondi e audio goto ma en ketto hen audio o eɗen mbiya bandiraɓe tan noon kala kay mo yummiraɗo taw ko kecco ɓernde no fewi ne wawi wodditade seeɗa ha audio o gasa saabu audio o ko jurminiɗo no fewi. Assalamu aleykum onon yimɓe wonɓe ladde mi salmini on mi juurike onon bandiraɓe fof kala wonɗo e nder ladde nde miɗo ñagani ɗum dami cellal min caɓaɓe siito Alabougou miɗo darta ɓiyam majjuɗo ɓooyɗo mo wayrumi nannode dillere mum gila to ɓiyeteno Durgu mi nanani dillere joni noon dendagal yahuji ɗi no heewi won yaaɗo wi won nanɗo dillere to wiyete heede Bobo Djula Sow suka goto Alabougou nanke nan toon kono noon fayda ɓe yidani ɓe annodirani so tawi woni omo wuuri min caɓato si miɗo ñaagui dendagal julɓe wonɓe ladde miɗo ñagori o saabu Allah omo wiye Abdourahmane Ba mo wiye Abdourahmane Ba nene makko ne wiye caɓato si ba makko ne wiye Ila Ba miɗo ñaagui omo wiye Ɓooy Ba to Alabougou ɓurɗo andirede Ɓooy Ba to Alabougou nene makko ne wiye caɓato si ba makko ne wiye Ila Ba so mayɗo miɗo ñaagui humpitede somo wuuri miɗo ñaagui humpitede hande de to wonmi ɗo miɗo ñaama miɗo yara kono he batte makko de ne tampini kam fiidede e jurum nderu fof hande mbiɗa woddi hende mbiɗa wonde ɓikko ɓiɗɗo mbo haɗɗino e reedu hay mbiɗo debbo yeehi mbiɗo jooɗi mbiɗa weeli mbiɗa miijomo mbiɗa ñaama mbiɗa yara
kono miɗe miijoma de mi hoolani mi hooƴaka mi ɗofdaka kono so fittadu majji a yiyanto maayi annene a loray a ɗobbali mi salmini onon julɓe ɓe fof kala julɗo wonɗo e ladde ɓe ñaagui ɗum duwaw yiiɗo to maayi yo haal nandu to woni yo haal yo andu de so taw woni kala to maayi miɗe ñaagui dental dakangal duwawuji muɗum yalla feññinanam kala to wawi wonde wassalam. on nani tigui oɗo communiqué ko yumma makko tigui biyeteɗo Capatel Sy woni sowto muɗum naneten ɗo eɗen ñaago bandiraɓe noon wonɓe caggal leydi e battata hakkillaji e jinnaɓe mumen dañde e wasde foof hot had neɗɗo artude e cuuɗi mumen kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen kalen e oɗo no mbiɗon en gardini kabaruji men hono Elhadj Baba Mal Alhaji Baba Mal ko Alhaji Baba Mal ko nalanke ngana gandaɗo tigui e nder Afrique e nder windere foof kanko Alhaji Baba Mal omo tijja tigui jillu makko taw ko jillu ngu ɗamini wadde e ñande nogas e tati e nogas e nayyi nduɗo lewru gonɗen o ɗamini wadde jillu ngu noon way mbiyen ɗiɗo fijirloji o ɗamini wadde ɗum tigui ɗum ngoɗo wuuro wiyetego Tulde Dubango noon e tawe tigui e nder diwan Ɓogge omo mbiyen noon jillu ngu noon ko ñande nogas tati e ñande nogas e nayyi o ɗamini wadde ɗum toon kanko Alhaji Baba Mal noon ma wat balle ɗiɗi taw ko balle ɗiɗi weldere e nder ɗen balle ɗiɗi kadi ma gueɗe kewɗe ko wayno ɓornateri taw ko wayno gagne ko wayno kawguel taw ko ɓornateri fina tawa meɗen comci men fina tawa men ko kawguel muɗum ma waɗi hen ma gueɗe kewɗe kadi ko fuutankagal e ko gueɗe kewɗe ko wayno weejo en ko weejo ko wayno weejo e ko wayno weejo ko wayno mogoji e gueɗe kewɗe ma mbaɗe toon taw ko gueɗe kolliroje keddoji fuutantagal e kolliroje kadi fina tawa men eɓe ɗum noon sababu ndeɗon sababu ngal pottital noon ñande nogas tati e nogas nayyi ko beele kay eɓe mbawa rendinde dendagal guure takkiɗe ɗon ene mbawa jokkodirde mbawa weldude mbawa fijjude e jaldude beele kadi dendagal ko daña hen ene wawa ɓamtude ɗen guure Alhaji Baba Mal noon ko neɗɗo tigui ganduɗo on diwan Halayɓe mbiyen diwan Ɓogge e ko taari ɗum foof Alhaji Baba Mal ko neɗɗo ganduɗo on nekku saabu kay gila e saaha o fuɗɗi tigui gila saaha o fuɗɗoto jiime makko koye on diwan tigui o fuɗɗori laabi kewɗi kadi e kasetaji men bandaji makko kewɗi kala keɗotoɗo Baba Mal ene heeɗo hen tigui gila kasaji makko bandaji makko folklore hay bandaji makko keesi omo yima hen yimɓe jeeyaɓe on diwan omo yima Halayɓe deke en gandi tigui Baba Mal wona koɗo e oɗo diwan Baba Mal wona koɗo e diwan Halayɓe ɗum noon eɗen ere bandiraɓe foof nde garata e kewal kanko Baba Mal mbiɗen o wona koɗo e on diwan saabu kay ene teska e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni 2012 kanko Baba Mal o yuɓɓinino e diwan Ɓogge walla e nder wuuro Ɓogge festival mawɗo taw ko festival mo indirno festival Bloody Fleuve ɗum noon ko yidde andinde tan wonde Baba Mal hakkille mum tigui nana e on diwan gille makko kadi nano e on diwan eɗen mbiya Baba Mal tan kadi yo andu kankone yo andu gorgol jeeya koye leydi Mauritanie gorgol jeeya koye leydi Mauritanie eɗen eɗango yo tinno yo hakkille makko won e nder région de Gorgol beele saaha foof o mara toon ha tengti e nder wuuro men wiyetego Likseyba Gorgol ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen Cheikh Mouhamed Wul Yahya ko procureur de la République mo wilaya Adrara kanko noon ko jooɗi koye nder wuuro wiyetego Atar aljuma hanki o e yeeso makko e yamirore makko ɓe duppi toon gueɗe kewɗe taw ko huuɗo ɗayno podde ɗaynoje e gueɗe kewɗe jaade e jarameje taw ko jarameje ɗaynoje ɗen jarameje noon e ɗen boneji foof nanggano koye nder diwan Adrar nder wilaya mo Adrar ɗon tigui nanggano ñalawma aljuma hanki noon ko adi juulal jama taw ɓe ndendini ɗen kaɓirɗe foof ɗen gueɗe foof nangganode duppama yeeso makko e saaha mo ɗum duppetede ene tawtora waali mo diwan Adrar ene tawtora tigui oɗo biyeteɗo directeur cabinet makko en tawa kadi hakim mo Atar e commissaire 3e région e commandant mo 3e région kono yankoɓe diwan Adrar en tawa kadi commandant mo gendarmerie banggue worgo e directeur général directeur régional mo sûreté ɓeɗo foof ene tawa e saaha mo ɗum duppete so numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen e leydi Sénégal en kalino e kalino e ɗeɗo balɗe o hecci hanki en kalino e suka Sénégal najo barnoɗo tigui e nder Madrid lamorgo leydi Espagne kanko suka o noon caggal nde police riddunomo e saaha kay mo police riddunomo ko ɗon tigui o saami e wiide police ko crise cardiaque o hebno ko ɓernde dartino caggal noon seppoji mawɗi mbaɗanoma
e nder ɗin seppoji baɗanoɗi kadi ko nder hen kadi ko goto biyeteɗo Ousmane Mbaye biyeteɗo Ousseyni Mbaye kadi woodi ko wedda ko yane hoore nde o nawa hôpital o cuuɗi cafriɗi ɗum woppanimo haw hoote joom makko en paami tigui yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mum e goɗɗo kadi ene wiye Arouna Diakité ne e oɗo saaha ene tawe tigui en coma woni tigui hakkude wurɓe e mayɓe caggal kay ko nde yanno e gañuno e ɗin seppoji mbiyen noon e ñalawma hanki o ɓesgu Sénégal naɓe tawateɓe e nder leydi Espagne ɓe kolliri mettere mabɓe ɓe mbaɗi seppoji mabɓe mawɗi no fewi e nder galle ambassade mo leydi Sénégal tawateɗo to Espagne ɓe gollirno noon ala ko wonno fadare mabɓe kay ala koɓe jinno so wona ɗaccede ɓe piye kay oɗo ambassadeur tawateɗo e nder ambassade mo leydi Sénégal tawateɗo to leydi Espagne haɗani ɗon kadi e nder leydi Sénégal e Dakar hono Sidiki Kaba jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo jokkodiral leydi Sénégal e caggal leydi on o noddi ñalawma hanki o ambassadeur leydi Espagne tawateɗo nder Sénégal on noddi ɗum o joddi mum o holli ɗum mettere leydi Sénégal ɓesgu Sénégal foof e laamu Sénégal e ɗiɗo wargoji e ɓeɗo Sénégal naɓe mayɓe e nder leydi Espagne o holliri noon omo yiiɗi kay ko ɓuuri yawde e yaccade nde ambassadeur o hokkataɓe kay hokkataɓe ko ɓuuri yawde e yaccade holko saabi ɓeɗo mayde enquête aji losgoji ɗi mbaɗete ko ɓuuri labde e labtude ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalene Abdou Diouf ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal mo maître Abdoulaye Wade lomtino kanko Abdou Diouf noon caggal nde o umme laamu koto leydi France o wurno ha décembre 2017 ko guila nden noon koto leydi Sénégal o woni e ñalawma hande o Abdou Diouf ene ɗamini tigui ummade ha laaɓa e nder leydi Sénégal o fata to leydi France ko toon tigui o yiiɗi wuroyde hono no heewi wadde ardiɓe leyɗele men caggal nde ɓe umme laamu yoga e mabɓe kay keewi fatude koto leydi Europe walla Amérique ko toon keewi wuurode kewani heddade e leyɗele meɗen ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen ke leydi Sénégal kalene oɗo biyetenoɗo Lobbard Fall noon ko goto e mawɓe landa socialiste en ko opérateur économique mawɗo o wonno o sakitiri noon ko jogade werlaji taw ko werlaji baɗoji ya gatta e nder leydi he woni ko wiyete transporteur ene saaɗi mo anda Lobbard Fall walla mo nanani Lobbard Fall e nder leydi Sénégal kanko Lobbard Fall noon ñalawma hanki o no haalo pular keewide yiiɗede haɗata mayde ngaalu haɗata mayde nanede haɗata mayde kanko Lobbard Fall aljuma hanki o hoote joom makko e nder Dakar ɓandu makko noon ko aljuma hanki sanga 18h sanga futuru ko nden tigui ɓe ummi e nder ngo ɓandu makko itta e nder wuuro Dakar ɓe jaɓani Fouta e nder wuuro mabɓe wiyetego Cubalel ko toon tigui o ɗamini wirnede e ñalawma hande o en nildi duwaw faade dendagal ɓesgu makko e dendagal ɓesgu Cubalel naɓe e dow inde ceerno Habou Diallo mawɗo heblo sukaɓe Afrique en nildi duwaw faade mabɓe koto leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to duɗal jaaɓi ha tirtingal Cheikh Anta Diop e duɗal jaaɓi ha tirtingal Cheikh Anta Diop ko gueɗe cofɗe ɗe jiiya tawa toon e nder ngal duɗal noon ngal Cheikh Anta Diop ko étudiant ji tati woni mbiyen ko sanɗaji tati woni étudiant ji tati ko kañumen tigui nanga toon enen jeeya simme bonɗo huuɗo ɗaynowo taw ko wiyetego chambre indien ɓe nanga noon ko étudiant ji tati noon tawa kadi ɓe gonde yimɓe ɗiɗo wolɓe ɓe jiiɗi ɓe gona étudiant ji ko kamɓe tati foof ɓe nanga kamɓe joyo foof noon e oɗo saaha eɓe tawe tigui e juuɗe laamu ko biyeteɗo Sadio Ndiaye kalfinaɗo nden ka kudde tawateɗo e nder on université ko on tigui caggal nde teski kay ya gara kewɗo ne waɗi to wiyete pavillon A tawa kadi ko 3e étage ko ɗon tigui o waɗi losgoji makko haw yetti e suudu taw ko suudu joguiɗo numéro 416 nden o udditi suudu ndu ko ɗon tigui o tawi goto ene ɗani heddiɓe ene jooɗi ɗon ene pewna simme bonɗo caggal noon sa goto nde wonno ɗon nde o foodi sasa o udditi sasa o tawi hen huuɗo bon ko wiyetego chambre indien ha heewi caggal o udditi ko o jokki losgoji makko o soyni kadi caggal lavabo woni waɗi gueɗe nokkuyel to yimɓe culmoto walla so gufjoto ko ɗon tigui caggal ɗum o tawi toon kadi fodde kene wona garamuji sappo taw ko yamba o jokki losgoji makko o yiiti noon ujunnaje 19 e temedde jeegom haalis CFA o tawi ɗum e nder jiifa biyeteɗo Elhaji Ousseynou o jokki kadi e goɗɗo on biyeteɗo siraji biyeteɗo jiifaji biyeteɗo Aziz on o tawi muɗum ujunnaje 11 CFA tataɓo o biyeteɗo Ibrahima o tawi posuji muɗum o tawi posu ujunnaje 10 e temedde 4 haalis CFA mbiyen e oɗo saaha noon kamɓe ɓeɗo foof nangaɓe eɓe tawi tigui e juuɗe laamu eɗen mbiyatan noon kamɓe étudiant ji fonnoɓe wonde darorgal ɗaminiɓe wonde kay ñalawma janggo ɗaminiɓe wonde ardiɓe ɗen leyɗele so batti kay yeyde simmeji bondi
e nder jaaɓe hattirde ko hunde hulɓininde no feewi ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen mbiyen ñande sappo e nayi e lewru mboyi gonɗen ɗo hélicoptére goto taw ko hélicoptére koniyankoɓe o yanino e nder leydi Sénégal o yanno noon koye diwan Tambacounda omo jolluno fodde yimɓe nogas e nder ɓen yimɓe nogas noon hen nayo ko yimɓe woni membre d' équipage kanko ko hélicoptére caggal nde o yanno yimɓe jeetato mbasino hen pittali mumen e ñalawma hande o noon kamɓe maɓe ɓe ɓeydima caggal kay go e gañunoɓe wonnoɓe cuuɗi cafridi goto e mabɓe kadi taw ko debbo yalti aduna e ñalawma hande o ɓe gonti jeenayo eɗen ñaago Allah nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna koto leydi Mali paaɗen hon leydi Mali kalen e oɗo colonel Cheikh Tidiane Diawara e ñalawma hande o addinama koniyankoɓe ɓe 6e région tawateɗo e nokku biyeteɗo Savané o lomti noon o ɗum noon waɗi koye ñande alkamisa sappo e joyyi lewru mboyi gonɗen ndu tawa ko yeeso chef d' état major général de armée de terre biyeteɗo colonel major Abdourahmane Babi hono colonel gardinoɓe ɓen koninkoɓe biyeteɗo Daouda Ali Mouhammadine on e oɗo saaha waɗama tigui mawɗo koninkoɓe mo 3e région militaire mo kati ha joni koto leydi Mali keddoɗen hono no mbiɗon ɗen gardini kabaruji men yen ha to diwan biyeteɗo Kabala to Kabala noon ene tawe to Kabala noon ene teska e kala saaha accident ji musɗi taw ko accident ji baroji ene kewi wadde diwan Kabala ɗin accident ji noon kewno yoɓade ko benuji taw ko benuji dimdoji kaaƴi e dimdoji ceenal ko kanji ɗiɗi kewno ferade janggoɓe école walla jangguinoɓe école e oɗo saaha joni noon ko goto e jangguinoɓe école taw kadi ko gonɗoɗo e werla mum mo hinde 4x4 biyeteɗo taw ko professeur ko on tigui féri maçon goto biyetenoɗo Abdoulaye maçon goto biyeteɗo Abdoulaye caggal nde ummi galle mumen ene wonde musidɗo mum ene joole weele ene fayi gollal mum ko maçon noon biyeteɗo Abdoulaye ko ɗon tigui oɗo biyete oɗo professeur taw ko jangguinannoɗo e on école omo wone werla makko mo hinde 4x4 o féri on gonnoɗo e moto o féri o noon yimɓe hewɓe tawnoɓe kolliri tigui e sanga mo ferto oɗo e gan sanga taw omo jogui téléphone makko omo waɗi téléphone makko e nofuru omo haala omo dongna werla ko ɗum tigui o yiyani joom moto o hawo féri ɗum o yaade mum o daasi ɗum fodde métre uji 100 métre ko adi kay komo darto ko nden noon ɓandu on itta ne woni hakkude wurɓe e mayɓe ɓene mbiya ko gurɗo ɓene mbiya ko mayɗo ɓe nayimo to hôpital Gabriel Touré nde o yetti toon docteur ɓe kolliri tigui o ardani e wonki eɗen ñaago Allah tan noon nde Allah yurmotomo yafotomo eɗen mbasiyo kadi dendagal bandiraɓe nde mbasa mbattata hakkillaji mbasa kay haalde e téléphone ngaji e saaha moɓe goni e volant eɗen mbiya kadi bandiraɓe kala gonɗo e werla sa yi kay joom dongnowo oto ene wone téléphone wi yo dartin téléphone makko so salima dartina oto darto jippoɗa ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen hono kalen noon jagorgal leydi Mali kalfinaɗo jokkodiral leydi Mali e caggal leydi o waɗi communiqué makko walla ɓataki makko tintinde windere nde foof tindi wonɓe nder Mali e wonɓe caggal Mali foof ɓataki o noon o windi ɗum ko ñande alarba ɓe ñande alkamisa ɓennuɗo o wi nder ɓataki he noon o holliri tigui ñande altine ƴennuɗo sukaɓe wonnoɓe seppoji taw ko seppannoɓe gaari tigui birtima ambassade mo leydi Algérie taweteɗo e nder Bamako ɓe jani ambassade o ɓe woodi ko ɓe bonni hen ɗum noon ɓe kolliri hen mettere mabɓe eɓe kolliri kadi ɓe jaadani e ɗe gueɗe cofde ɗe fotani wonde eɓe ñaagui yafuy noon faade laamu leydi Algérie ɓe kolliri kadi maɓe ndero lang beele kay ɓe ɓeynan ndenka e kisal e on gollotoɓe e dendagal ambassadeur uji taweteɗi e nder leydi Mali e dendagal gollotoɓe e majji ha joni ko leydi Mali keddoɗen aljuma hanki o leydi Canada holliri tigui e yesso fedde gotago windere witende loni ɓe kolliri kay wonde ɓe pelliti addude koniyankoɓe mabɓe dow hinde monisma woni dow hinde tigui ɗeɗo laafaji bulaji addude ɗum tigui e nder leydi Mali noon beele wallude kay jaam e kisal no artiri e nder leydi Mali ɓe kolliri noon maɓe neldu toon koniyankoɓe maɓe neldu toon policier ji e hélicoptère uji beele kay jaam e kisal ene wawa artude toon ɓe kolliri ɗum noon wonata koye maayi wonata tigui ko ɗo hakkude ɗo e ndungu walla e dabbude faande kaalani noon no foti koniyankoɓe ɓe nelda toon maɓe caktu ɗum noon e ɗeɗo balle so ala ko faali ha sen ummima to leydi ɗaccon hagge sen ummima to leydi Mali ko to leydi Libi paɗen
to leydi Libi laamu leydi Libi e inde procureur général mo leydi Libi ɓe kolliri tigui fodde temedde ɗiɗo neɗɗo inde neɗɗo ɓe jogui taw ko ɓe ko wiyete mandat d'arrêt wonde so jiiya foof e nder leydi e caggal leydi yo naggui gadde e nder leydi Libi ɓen temedde ɗiɗi noon hen ko ɓuuri hen hewde ko Libi naaɓe ko ɓuuri hen hewde kadi ko Afrique naaɓe taw ko gollotonoɓe ambassadeur uji tawateɗi e nder leydi Libi ɓen noon ala ko dartorno so wona naggude yimɓe ɗanniyankoɓe suuɗaru ene jeeye ɗumen ɓe hen eɓe namdo haalisaji ɓe hen eɓe udda ɗumen e nokkuji hande kalisaji gaari foof yoga e mabɓe noon ɓe kolliri noon nokkuji tati jiitama tawa koye ɗin nokkuji ɓe keewi moftude ɓe keewi dumbude ɓeɗo ɗanniyankoɓe suuɗaru tawa kadi rewɓe worɓe foof eɓe dumba ɗumen nokku goto hollitama kadi rewɓe hewɓe mbaɗi ɗumen toon violé woni ɓe gonde mumen alay saguel ɗum noon ko procureur o holliri hen mettere mum no fewi o waɗi mandat d'arrêt fodde temedde ɗiɗi neɗɗo ha joni sono mimato Burkina sono mimato leydi Libi waɗɗani Burkina Faso kalene Jean-Yves Le Drian ko jagorgal leydi France kalfenaɗo jokkodiral leydi France e caggal leydi o waɗi jillu makko ñalawma hanki o e nder Burkina Faso sababu jillu makko noon ko yettinde duwawuji makko e hollirde kay leydi Burkina Faso wonde leydi France ene wonde mabɓe ene joni e fecce mabɓe sunare kadi en janggu bannogu toon taw janggu ngu wanno koye nder état major gendarme nder état major mo dar armée leydi Burkina Faso janggu ngu wanno koye nder ambassade mo leydi France kamɓe noon Jean-Yves Le Drian noon holliri hen mettere mum no fewi holliri hen sunare mum holliri kadi wonde kadi ɗum ɗo wawata haɓede tan ko jokkodiral woni coopération hakkude leydi France e leyɗele goɗɗe ɗum noon maɓe ɓeydu jokkodiral mabɓe tigui ha ŋeera ha tekka tigui hano hannirtini o haɗat ɗon kadi o holliri wawi falade e ɗiɗo jangguji baɗoji e nder Burkina e nder leyɗele Afrique kewɗe tawateɗe e diwan Sahel wawi falade ɗum tan ko ndeɗo fedde wiyetede G5 Sahel ha joni sen ummima toon ko to Burundi paɗen to Burundi aljuma hanki o woni ñalawma tasketeɗo e nder leydi Burundi hono hoorejo leydi Burundi hono biyeteɗo hono hoorejo leydi Burundi o waɗi yamirore makko rokki yamirore makko fodde temedde jeeɗiɗo e capanɗe nayyi neɗɗo taw ko dumbanoɓe yoga e mabɓe ko ɓuuri hewde e mabɓe noon ko ɓeɗo tawa kadi ko dalilannoɓe e dawrugol kamɓe temedde jeeɗiɗo e capannayyi neɗɗo kamɓe foof o holliri yoɓe goppite haaɓe laaɓa e nder ɓen noon woppitaɓe hen temedde nayyo e capanɗe joyyi hen temen nayyi e capanɗe joyyi ko yimɓe dawrugol woni ko de politicien ɓen noon ko nangonoɓe guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo joyyi e oɗo saaha kamɓe foof ɓe goppitama eɓe tawe e nder galleji mabɓe taw goppirgol mabɓe waɗi ko yeeso jagorgal mabɓe kalfinaɗo ndenka e kisal e koniyankagal leydi ndi biteɗo Aimé Laurentine ha joni kala so beelam woni ɗon kala so weltare woni holɗo suniɓe e nder leydi Burundi ha joni e ñalawma aljuma caggal kayde ɓeɗon gona e beelama woppitede e jinnaɓe mabɓe ɗo gona e welam woppitede ko nden kadi accident musɗo waɗi e nder leydi he e nokku e nder lamorgo Bujumbura lamorgo leydi ndi saaha kay ɓeɗo wiyeteɓe ouvrier woni gollotoɓe e cangol gotol eɓe astorno cangol ngol beele kay eɓe mbawa tijjade to woli so gari beele ndiyameje ɗe mbasa wadde yolaydu ko ɗon tigui ɓakke mabɓe fodde yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen so leydi Nigéria paɗen fedde CEDEAO woni communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ɓe keeɓi ballal pattam lemiyagal ngal leydi Chine wallitiɓe ngal ballal noon ko capantati e ɗiɗi million taw ko haalis dollar ngal ballal noon ko beele kay eɓe maaha taw ko siège woni nokku tigui nokku mo ndeɗo fedde witende CEDEAO taw ko nokku kesso ene teska noon siège CEDEAO jogui e nder Abuja on siège hollirama ne famde no fewi saabu yimɓe hewɓe ene gollotoɓe e CEDEAO tawa jogui ko bureau ji mumen ene goni e nokkuji tati taw wona e on galle ɗum saabi noon e oɗo saaha woni fandare mabɓe kay made galle mawɗo tawa galle o dendagal gollotoɓe e dendagal wawɓe arde nden batu foof ene wawa wonde e on siège ɗum noon mbiyen ko capantati e ɗiɗi million taw ko haalis dollar nden sifande noon sifodira ɗum ko Jean Claude Bouro noon ko kañum woni hoorejo commission ngaji ko fedde CEDEAO o signodiri ɗum koye ambassadeur mo leydi Chine tawateɗo to Nigéria biteɗo Zhu Pingjing noon ko ambassadeur mo leydi Chine tawateɗo to Nigéria tawateɗo to Abuja mbiyen kanko noon oɗo biteɗo Jean Claude Bouro o holliri tigui wonde e huere mo hatene nde siège o yo won mbadi kay tawane holliri mbadi Afrique tawa kadi dendagal leyɗele jeeyade e CEDEAO leydi foof ene yiito hen hoore mum hano hannirta ni koto leydi RD Congo paɗen to République démocratique du Congo paɗen mbiyen e balɗe ɓennuɗe ko e balɗe ɓennuɗe ɓe yimɓe hewɓe taw ko ardiɓe landaji lundiɗi pottino tigui to Afrique du Sud taw ɓe jeyano koye fottoyde oɗo biteɗo Moïse Katumbi gonnoɗo ambassade gonnoɗo gouverneur région ɓurɗo allude
e nder RD Congo ɓe pottitino toon noon ɓe mbaɗi diɗɗal maɓɓe taw ko diɗɗal lundaji noon ɓe gardini oɗo biteɗo Moïse Katumbi ɓe gembi ɗum kay e oɗo saaha beele so artoyi e nder leydi he ene ƴamonoyaɓe lefol laamu e sumgoji hoorejo leydi ɗaminiɗi wadde e décembre 2018 e ñalawma hanki one ko landaji lundiɗi kewɗi hono kaɗo landa wiyete ko LIPADS e landa wiyete ko LUNC e landa wiyete ko MLC ɓeɗo foof mawɓe ɗin landaji taw potti ardi ɗin landaji noon ko oɗo biteɗo Félix Tchikedi e Vital Caméré e biteɗo Eva Bazamba ko ɓeɗo gardi ɗi landaji kamɓe foof noon ɓe potti ñalawma hanki o e nder Kinshasa lamorgo RD Congo ɓe coosi kamɓene diɗɗal landaji mabɓe eleɗo balɗe mabɓe kolli kamɓene mbirimo ɓe gembata beele ene wawa ƴammonoyde ɓe lefol laamu koto Afrique du Sud paɗen hono procureur général mo leydi Afrique du Sud biteɗo Zoum Abdourahmane o holliri tigui wonde oɗo biteɗo Jacob Zuma ɗo e balɗe ene ɗamini noddede yeeso ñawoɓe kanko Jacob Zuma noon ko adi foof noon ɓe joofimo ko mbuñari kewni mbuñari kay guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati ha capanɗe jeenayyi e ngan sanga taw Afrique du Sud ene sooda kaɓɓirɗe kewɗe woni arme ene sooda e société goto mo leydi France e ngan sanga noon Jacob Zuma tumama hen mbuñari kewɗi ko caggal ɗum kadi dossier ji kewɗi walla mbiyen ɗereji kewɗi goɗɗi taw ko mbuñari ɓuttiri ene cabbimo kanko Jacob Zuma noon kanko wonno hoorejo Afrique du Sud ɓoyani ko itta caggal noon tumedemo mbuñari kewɗi e o saaha omo yaara e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi so tawi hitande 2018 ko hitande moƴƴere wonande walla yoga yimɓe kanko Jacob Zuma ko hitande nde o foti hitorade kabruji men jolam jaɓeri ko to leydi Grèce paɗen to leydi Grèce to banggue majje leydi Grèce to banggue rewo funnague ɓaƴƴo rewo mbiyen ko yimɓe ɗanniyankoɓe suyɗati ko kaldano mabɓe yuwi toon ko famɗi foof sappo e nayyo neɗɗo o mbasi hen fittade mum koto leydi Russie paɗen to leydi laamu leydi Russie holliri tigui koko nawtata no gas e tati diplomate taw ko britannique naɓe ɗum noon ko yidde yoftade caggal kay nde britannique holliri koko nawtata yimɓe mabɓe diplomate uji wonɓe to leydi britannique ɗum noon ko caggal kay nde espion goto taw ko ex espion menaɗo wonde espion dongoɗo leydi Russie ene suuɗi nder britannique ko toon tigui o waɗa ko wiyete empoisonné o waɗa poisonné kanko ɓi ko debbo foof ko hen ɓe keddi koto leydi Chine paɗen kalene oɗo biteɗo Xi Jinping ko hoorejo leydi Chine e ñalawma hande o suɓama tigui e ñalawma hande o kanko Xi Jinping e ñalawma hande o suɓama yo wonɗo deuxiéme mandat yo hon hoorejo leydi no woni deuxiéme mandat makko lawol ɗiɗiɓol ko suɓa duuɓi joyyi kanko Jinping noon caggal nde sarɗiyankoɓe fodde ujunnaje tato sarɗiyanke ko kamɓe gotata wonde yo hoorejo leydi jooɗo ɓe goti noon e oɗo saaha Jinping yo laamo leydi ndi duuɓi joyyi paaɗi kanko noon omo yaara duuɓi capanɗe jeegom e nayyi e kuulal mabɓe kadi hollirimo kanko oɗo hoorejo leydi kuulal hollirimo komo wawi laamade kaddi gurdam makko so wona kay taw ko kanko woppiti omo wawi heddade e laamu hono leydi Syrie paɗen to leydi Syrie noon hono oɗo diwal biteɗo Kuta oriental ha joni mbiyen pellodiral ne jokki toon e aljuma hanki o fodde capanɗe jeenayyo e jeegom o neɗɗo wasi hen wasi toon fittadu mum toto dowlaji denduɗo e Amérique paɗen aljuma ɓennuɗo o Donald Trump hoorejo dowlaji denduɗo Amérique o waɗi ko wiyete limogé o itti ha laaɓi e wono oɗo gonɗo cukko mawɗo FBI biteɗo André McCoy o itti ɗum ha laaɓi ɗum noon caggal noon no ittuno hoorejo fedde FBI oɗo noon ittira holliri ittirede sababu mum kay kene ɓatti on mawɗo FBI ittunoɗo kanko hono jagorgal leydi Amérique kalfinaɗo ñawore noon holliri haydara la ko ittira so wona o moƴƴinani golle makko kabruji mon e ko ñiɗel pulaar ñalawma hande ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen to haalilde ga ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko baadi meɗen biteɗo Dikka Kunjo yo Allah rokku en hidde jaam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.